بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere feñjay battake bindaɗo dewo bir nogase jeegom boy hitande ujunade nogase tati battake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗo en hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godagal men e o duniya en duwanima en jetti en jaari sernaɓe men andinɓe o diine l'islam mo gonɗen musidɓe tedduɓe ñaggui yafuya dande ko nanggade no fewi wonani hen nde wawno wade ko mabboji tan wona hulde korka wona hulde sugude mo dokkami henke o walla hecci henke o hade men yettade musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy ko fate banggue tarihaji men annabaɓe min dokka mon docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki safrude rokki sellido saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum e nder leydi Mali ha e nokkuji goɗɗi kala hay ɓen ko laaɓi to banggue leɗɗe ɗe Allah subahanahu wa taala funni witti en kene safra neɗɗo o beele neɗɗo o wawa yiwtude ñabbuji gonɗi e nder ɓalli muɗum on docteur Djiby Sow jeeyaɗo to Kidira saari ha to Kidira juma mawɗo o waɗɗani mairie ndi ko ɗon tawete docteur Djiby Sow saari ha to galle makko ma to ɗon tableau mawɗo ne winda docteur Djiby Sow safriyanke mawɗo keptinaɗo e nder windere nde kala docteur Djiby Sow ɓoyata ma yato leydi Mauritanie Nouakchott base makko ne toon woni ɗon ko musidɗo makko miñi ko biteɗo Makki Ban docteur Djiby Sow ene wiya dendagal bandiraɓe kala mo acci nokku ko hoolare mawde woni ɗon Djiby Sow noon safrata ko fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala donc de ɓesnude caɗele gorago ɗojjo dumigo asma estomac nonne kadi kecceji musoje koyɗe musoje koye musoje e fannuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow ne safra sa yiiɗi jokkodirde docteur Djiby Sow beele mbawa yewtidde makko ha keeɓa hen ko ɓuuri labde mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla so tawi ko numéro makko WhatsApp cohluɗa mbatta ko 00 223 ko numéro leydi Mali 70 85 72 47 musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗalirmede jewte men tarihaji annabaɓe amin calmita on onon bandiraɓe kala amin juuro on amin ñaago yafuya no fewi woni leppi kewɗi mboɗo ronka lirde ɗumen calminali faade musidɗo men ceerno Khalid Abdoullahi Sy e hollidde weltare mumen faade yewtere men nde ne gon e dow mum ceerno Khalid Abdoullahi Sy alhamdulillah en jetti joomi men en garte oɗo subaka hande alet gam yewtidde bandiraɓe gam addande bandiraɓe kene weela ɗumen kene nafta ɗumen kene duusa ɗumen kene andina ɗumen kene humpita ɗumen nde tawno mbiɗen humpitade ɓuuri humpede ɓuuri bonde fof humpede neɗɗo kumpaɗo hunde bonde neɗɗo yo humpito mbawa rentade humpitade addi rentade sa humpitaki a rentata humpitade deftere Allah nde humpitade sunnaji nabi sallam humpitade hoore mum humpitade rendo mum humpitade ko Allah yiɗi humpitade ko foti wonde ko fotani wonde kala ko hunde moƴƴude
ɗum noon yo Allah rokku men humpitade ceerno Haali Abdoullahi Sy ɗum noon konngol ne ara e maɗa calmina bandiraɓe gan sanga gartine jewte men min mbima assalamu aleykum wa rahmatullah ya fama adama ilekiyano dandamanoho sabu bardo minre ya fama adama ilekiyano dandamanoho sabu bardo minre. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيد سار mi salmitimama e nder salminago ngo calminɗami mi salmitima dendagal kadi salminoɓe en ñande kala ɓe ganduɗa ene ndewa banggue ma to e rewoɓe ga foof en calmitima ko wona ɗum ko en jafnima kadi ɓe ganduɗa en jaɓaki vocal uji mumen walla en ƴettani téléphone ngaji mumen mataw ko fadde tan kono Allah ne andi eɗen jiiɗi ƴettude kala nodduɗo en ɗo joni to kalten ɗo hay seeɗa en dañani foftade ko ɗum waɗi hen sahaji kadi so tawi téléphone ngaji ɗi tawi eɗen jaggi wawde jabade nde kadi ene adda caɗele seeɗa. En calmini dendagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma en calmini dendagal dente kala kadi ɗo yewtere men nde ha ɗo yi foof en ñaguima Allah nde ɗum wonata sababu yafede dendagal bakkatuji wona sababu kumtal hajuji nde wan noon kaleten ko yimɓe Allah kaleten ko wonɓe sababu wodede men enen foof eɗen ñaagui Allah yo ɗum wona sababu dañgol weluyo Allah. En calmini ceerno men jokkorgal meɗen ceerno Mahamoudou Belli Mbaye en gaari ha to galle makko ɗo en calmini en juurimomo ɗo soringo ɗo en calmini almuɓe tawireɓe ɗon foof en calmini jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e aduna. Ko wona ɗum ko Allah artiren e yewtere men Seydi Sarr eɗen gonno e yewtere Baba Adama ɗum noon Allah kadi Allah hokki en wawde jooɗodade kadi addude kadi yewtere nde. Ɗum noon Seydi Sarr mi salminima mi juurimama mi artira konngol e maɗa inchallahu taala Seydi Sarr. ceerno Haali Abdoullahi Sy bisimilla maɗa no mbiɗani ko nen tigui humpitade ɓuuri humpede andude kadi tarikh mum ko hunde moƴƴude nde tawno ciloɗen ko ha to Baba Adama to. ceerno Haali Abdoullahi Sy hanki en gaari ha to leydi ndi yetti Ridwan jiiɓi leydi ndi en ngala namdal jimmi tan ko ya jokkanen ɗon gartoyne namdal ɓe ɗimmal inchallah. eyyi Seydi Sarr mi salminima namdal ma kadi bangal fayida mbiɗa jiɗɗa tan komi to gaccurɗen ɗo tan mi jokkanma ɗon Baba Adama hami gaynoya gara e namdal ɗimmal jaram. eyyi hanki elle gaccunoɗen ko kanko Azraïl nde o addi leydi ndi o joƴine damal aljanna Allah yamiri yo malayika biyeteɗo Ridwan mo ganduɗa ko kañum jogui coktirɗe aljanna yo naato nder aljanna to weendu nen toon ene wiye tasnim o nokka e ndun weendu walla o ñeɗa e ndun weendu ndiyam o adda ɗum jiibire ɓakkere nde caggal ɗum kanko Allah subhanahu wa ta'ala o neli Jibril o wi yo yaa to ɓernde leydi to o nokka toon leydi daneri tal o adda o nanna ɗum e ndeɗo ɓakkere. Ndiɗo leydi daneri tal kala ko taga e mayri to banggue neɗɗo wonata ko annabi annabaɓe foof jalti ko e ndi leydi daneri ɗum waɗi hankkadi ɓe jiiɓi ndiɗo leydi mbiɗen noon Adama nde o fewnete ko 60 façon leydi rendina mbadiji leydi fodde 60 ko ɗum rendina Baba Adama taga hen ko ɗum waɗi sababu yimɓe kewi fannuji yimɓe ne jeehi ha fannuji 60 fodde sa daari fannuji yimɓe mbadiji mumen sa namdama kadi jikkuji ɓiɓɓe Adama sa rendi so foof rendinama wa aleykum salam foof so rendinama woni
capanɗe jeegom jikku sa namdama yimɓe no foti jikkuji ɓe jogui fof so rendinama jikkuji capanɗe jeegom eyyi ko ɗum woni sababu to banggue nandidingol zihara wadde nene nandidinde cuddiɗ mum e nene mum eyyi kafaro woni capanɗe jeegom miskino ñamminde ɗum walla horde lebbi ɗiɗi wona balɗe capanɗe jeegom ko woni sababu kaffara woni balɗe capanɗe jeegom eyyi ene heewi ko yalti e ɗum kono noon sen ndewi ɗum kadi ene wawi juutde Seydi Sarr mi salminima Seydi Sarr alhamdulillah en jetti Allah no feewi ay nden ɓakkere nde jiiɓama ɓakkere nde jiiɓama ɓe gaddi ɓakkere nde damal aljanna ɗo ɗum ɗo fof de ko boowal aljanna naatani nder ɓe gaddi ɓakkere nde to damal aljanna ɗo oɗo malayika biyeteɗo ridwan o naati nder o addi ɗamɗo ndiyam taw ndiyam nam itta koye weenu wiyeteɗo tasnim o yamiri jibrilu yoya adduya to ɓernde leydi to o nokkoya toon leydi daneri tal o adda o jiiɓa o nanna e ɓakkere he jiiɓde hen e hoddira Allah e bawɗe mum ko kalɗo leykal danawal ko hen annabaɓe foof taga kala mo wona annabi tagaka hen kala taganoɗo hen woni annabi so ɗum ɓenni jiiɓama ha jiiɓima on saaha ɓakkere nde woppa ɗon nde ɓakkere nde woppa ɗon fodde duuɓi capanɗe nayyi ɓakkere nde ene waɗi woni nokku goto memaka joni noon nde woni ɗon hande ñuuli nde watti kolade sa memi tan wayno kolnide kolo e junggo ma kayre ɓakkere nde ko noon ɗum sifori joni Allah waɗi ɗen ɗon balɗe timmi Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri yo ɓakke o yamiri on saaha kadi ɓakkere nde yode gasa gongol ɓakkere nde gasa gongol nde woppa ɗon kadi duuɓi capanɗe nayyi goɗɗi nde wonti ɓakkere senglore nde woppa ɗon hande fuɗɗi yorde seeɗa fami caggal ɗiɗo duuɓi capanɗe nayyi ceerno Abdoulaye Sarr ko nden baba adama mahoya eyyi ko nden o maaha joni noon konngol artema Seydi Sarr ceerno Abdoulaye Sy golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi ɓakkere nde jiiɓama duuɓi capanɗe nayyi rutti kadi jibta duuɓi capanɗe nayyi mbete ko ɗon tan baba adama maaha walla ala kadi wonko lombi hakkude jiibgol ngol e mahagol baba adama bisimilla maɗa musidɓe tedduɓe ñagama yafuya noon dande nangga no feewi kono noon ɗiɗo darsuji ɗi mbawata tardude inchallah eyyi Seydi Sarr mi salminima e namdal ma kadi payodingal no feewi mbiɗa beele nde jiiɓa nde jooɗi duuɓi capanɗe nayyi kadi nde ɓeeɗa gas nde gasta gongol nde irta kadi nde woppa ɗon kadi duuɓi capanɗe nayyi goɗɗi woni duuɓi capanɗe jeetati beele ɗoɗa o maaha tan eyyi ɗo en ɓakkere nde ene wayno nde dani duuɓi capanɗe jeetati duuɓi capannayyi kadi ɗi ɗum ko nde waɗama ɓakkere tan nde jiiɓama nde joƴƴina nde timmi duuɓi capanɗe nayyi nde wahlita nde gasta gongol e on saaha kadi nde woppa ɗon duuɓi capanɗe nayyi goɗɗi nde wonti ɓakkere senglore sa hongdino tan wayre kono ko weere konnguɗa ni dow o yoori kon caggal ɗum ay ɗo nde dañi duuɓi capanɗe jeetati iskey Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗo Allah wi Allah waɗi o hoddiro Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri ruulde wootere ene wiye ruulde sunnoji yo toɓ e mayre kayre ɓakkere nde ruulde sunnoji nde toɓi e ɓakkere he fodde duuɓi capanɗe nayyi ruulde sunnoji e sunno nani yo toɓ e ɓakkere he duuɓi capanɗe nayyi nden ruulde tooɓi e ɓakkere he duuɓi capanɗe nayyi caggal ɗum Allah yamiri ruulde wonde ruulde nde wiyete ko weltare nde
yo tob e dow ɓakkere he hitande wotere ruulde nde ɗon weltare toɓi e ɓakkere he hitande wotere en mbi sunno o e tampere nde Allah yamiri yo toɓe ɓakkere he kono ko duuɓi 4 kono ɗo ɗum gasi Allah yamiri weltare ruulde wotere ene wiye weltare wi ar toɓe e nde ɗo ɓakkere fodde hitande ar toɓa e mayre nden ruulde ñiiɓi ɗon fodde hitande ina toɓa e nde ɗo ɓakkere jogorde mahirede baba adama ruulde suno toɓi e ɓakkere jogorde mahirede baba adama duuɓi 4 ruulde wiyetede weltare toɓi e baba adama e ñiɓgol fodde hitande ko ɗum waɗi sababu neɗɗo ko keɓata e aduna e mette e tampereji ɓuuri hewde ko keɓata e weltare sababu o ruulde tomnode e ɓakkere baba adama mahira taw ko ruulde sunno e tampere ko duuɓi 4 nde toɓi e ɓakkere he ruulde weltare nde toɓi e baba adama ko adinde baba adama ne mahe ko hitande wotere ko ɗum waɗi sababu sunno ɓuuri hewde e neɗɗo e ko neɗɗo weltoto e ko ni sifori alhamdulillah nden ɗon ɓakkere noon Allah nangi ɓakkere nde o wi yode mahe nde waɗe annama neɗɗo Allah subhanahu wa ta'ala fewniri ɓakkere nde kanko mahiri baba adama e kattanɗe makko e juuɗe makko fodde no windori joni noon baba adama mahama baba adama ne maha o darna ko e lawol maleykaji to ngabbirta fewde Allah fewde asmanuji maleykaji ne jippo e leydi eɗi ngabbo e dow asman lawol majji to ɗi ndewata ngabboyde dow asman ko ɗon adama maha nde adama maha ɗon o dari ɗon fodde duuɓi 4 omo woni e mbaadi hunde mahande duuɓi 4 o dari ɗon joni noon sa ƴeewi tugui guila ɓakkere nde fewna ha yettiɗo adama maha ɗo ko duuɓi 6 nde o maha o dari ko duuɓi 4 woni duuɓi 100 e duuɓi 20 wadde ko ɗo neɗɗo nannirte ruhu neɗɗo so woni reedu nene makko adan o wonata qur'ana haalani en o wonata ko ndiyam o wonata ɗon caggal ndiyam ɗam o wona hettere ƴiiƴam caggal hettere ƴiiƴam nde o waɗa ƴiye tew kala hen gueɗel ko balɗe 4 ñemtinta ko ɗeɗo gueɗe adana o mahama o jiiɓama o waɗa ɓakkere ɗon wonata ko ɗo nanna e ranga nene makko ɗo so waylima woni heddere ƴiiƴam ɗon woni ɗo ɓakkere nde irtaɗo so waylima o waɗi tew e ƴiye ɗon woni ɗo adama mahaɗo woni neɗɗo taw suwa waɗede fittandu joni noon ɗo adama dañi duuɓi 4 ɗo hawri balɗe 100 duuɓi 100 duuɓi 20 ko ɗo neɗɗo o so dañi balɗe 120 ko ɗo o waɗete fittandu ɗum noon Seydi Sarr konngol artema machallah ceerno Khalid ɗon e laaɓi ceer nde ɗo dande welde ñuñore lesde nano toon ko musidɗo men ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga mo ganduɗa hande kañumne ko mbaɗo gueɗe mantiniɗe e nder rendo ngo no fewi ceerno Abdoulahi Sy ɗo en ngala namdal jokkan men tan ɗo jarta baba adama ɗo ɓuuri elde tan ko heɗade eyyi Seydi Sarr mbiɗa mi jokkanen tan ɗo kay hankkadi e mara an hoorema andi hen eyyi ay ɗo baba adama darima ɗo dari ɗo fodde duuɓi 4 caggal nde o leeli e leydi omo jiiɓa o suwa taw mahede fodde duuɓi 6 o maha o dari e bawde Allah e kattanɗe mum duuɓi 4 ɗo lawol maleykaji ngabbirta fewde asmanuji o darima ɗon duuɓi 4 ay ɗo dariɗo nde Allah mahimo Allah subhanahu wa ta'ala o woodi o suwa waɗede fittandu noon juutendi makko ɗo ko ziraji 60 baba adama ko neɗɗo mawɗo o jiida e men enen konɗo baba adama ɗo dari e leydi ɗo juutendi makko ko ziraji 60 andi on no juuti on no juuti no feewi o jiida e ɓeeɗo nani kuɓeje men ɗe mbiyaten ko towɗe ɗe hande
sa darni baba adam ne wawi joƴƴinde bool dow majje wona ñamde taw ko dariɗo Allah noon tagi baba adama o mahimo o suwa wuttede fittandu taw noon Allah taganimo juuɗe ɗe Allah taganimo koyɗe ɗe nani Allah tagi gueɗe tati o tagiri ko jungo makko baba adama ko hen jeeya so ɗum ɓenni lekki wiyeteki ɗuuba wonki aljanna ki kinko hen jeeya wiyama kadi alluje ɗeɗo ene hen jeeya tawreta ko hen jeeya ko heddi ko fof Allah wiyata ko kun wona Allah wiyata tan ko won wona ayinde adama woni noon ɓakkere o maha o dari o woni koye lawol maleykaji te iblisa wondi koye maleykaji koye mawɗo maleykaji o jeeya on saha laatinoma iblisa nde wonde iblisa o wona maleyka alal haqiqati ko shayɗane ko jinne kono noon ayi iblisa kanko wonno mawɗo maleykaji o woni joguiɗo coktirde aljanna kanko iblisa duuɓi ujunnaje 4 o woni mawɗo maleykaji omo waajo dendagal maleykaji duuɓi ujunnaje 80 o woni mawɗo maleykaji leñol maleykaji ne wiye kurbiyina duuɓi ujunnaje 3 o woni mawɗo leñol gurgol maleykaji ne wiye ruhaniyina duuɓi ujunnaje 20 nani ɗum ɗo foof komo ardi maleykaji omo woni mawɗo mabɓe e dewal Allah on saha o meeɗa wofde Allah ene wawi ma en garoy e ɗum so Allah jaaɓi caggal ɗum ayɗo maha omo dariɗo kanko baba adama iblisa kuɗaɗo Allah o ine wirtomo kanko baba adama so iblisa wirtumomo ene jogui cawel mum ƴetta cawel ngel dubba e reedu he wiyama ko ɗum woni sababu ko wiyete wuddu ko ɗum woni sababu peñgol muɗum e ko jannguɗen e defte ko ɗum woni ko dubbande iblisa dubbannomo e reedu kanko baba adama ko ɗum woni sababu nokku wuddu ɗo woni ɗo ko dubbande iblisa woni ɗon ko fiyande iblisa fiyanno ɗon woni sababu wuddu wadde noon ɗo darinoɗo ko iblisa ne hewno wirtade ɗon so iblisa wirtima ɗon tan wiya est ce que ɗum ha ɗum yiye Allah de ne taga ɗo hunde mawde kam habaru mawɗo Allah addanten ɗo aha ko habaru mawɗo kay ɓayde ma won sababu ha natoya jeygol ko sababu mawɗo kay aha ko hunde mawde Allah woni e tagde ɗo ni o wiyata aha woni hunde mawde ɓayde yaltinimo aljanna natno yimo jeygol aha Allah waɗi noon o woni ɗon duuɓi 4 timmi ko ɗo henna Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo ruhu wutte e makko kanko baba adama o daro o wona neɗɗo guurɗo Seydi Sarr konngol artema ceerno Khalidullahi Sy ɗo maha Allah yamiri yo ruhu waɗe makko beele ko ɗon e ɗon tan o waɗa ruhu walla ala won kadi ko lombi hakkude ɗon ceerno Khalid eyyi Seydi Sarr mi nani namdal ma a jarama mbiɗa joni noon beele ko ɗo tan Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo ruho wutte ɗon tan wutta o naati walla kadi won goɗɗum ko heddi eyyi Seydi Sarr mi salminima lawol gongol ayɗo henne iblisa nde ari foof tawmi mo dari ƴetta cawil makko dubba mo e nokku ɗo wuddu woni ɗo on saha noon wuddu alano ɗon e ɗum woni sababu gargol wuddu e bawɗe Allah e hoddiro muɗum joni noon iblisa ɗon tan iblisa naati e baba adama ha nder ay to woni ɓakkere ɗo iblisa naati e baba adama ko ɓoyde wona ɗo neɗɗo woni neɗɗo ga ala ɗo woni ɓakkere ɗo ko ɗon iblisa naati e makko ay nde iblisa naati e makko e dendagal terɗe ɗe no daruri ni ko feeñi hen e ko suuɗi hen foof hay nokku ɗo tuutade gonoyti o naati toon ala ɗo heddi nde won noon ɗum ɗo kanko omo huuli ko Allah tagarɗo ko hunde mawde jogori wonde e ɗum annimo iblisa yettima e nokkuji fof so wona nokku ɗo ɓernde nde wonata ɗo ɓernde nde foti wonde ɗo ɗon tan woni iblisa yettaki
ɗon iblisa ɗon hay hunde wawa yettade ɗon nde wonno kanko Allah subhanahu wa taala o haɗi iblisa yettade ɗo ɓernde wonata ɗo nde wonnoon ɗon woni suudu makko e neɗɗo kanko Allah ɗon woni place makko e neɗɗo iblisa wadde yettima e ɓandu he foof nder e boowal so wona ɗo ɓernde nde wonata ɗo ɓernde nde wonata ɗo ɗon ɗon ko nokku mo ganduɗa Allah ne heeruri ɗum kañum tan jeeyi ɗum ɗum waɗi ko wiyete hadis nelaɗo wiya o cheyɗane ene doga e nder ƴiiƴam neɗɗo doggol ƴiiƴam cheyɗane doga e nder neɗɗo no ƴiiƴam dogirta e nder neɗɗo ni iblisa rokkama ɗen ɗon bawɗe nden noon Allah subhanahu wa taala muuyi nde hankadin ruuhu o nannete e baba adama muuyi kanko Allah wuttude ruuhu e baba adama o yamiri yo Jibril wuttu hankadi ruuhu e baba adama yo naata e makko Jibril ari wutti ruuhu o nanni ɗum e hoore baba adama naati e ngandi makko nde o wutti tan ngandi ndi direct jaɓɓi ruuhu o adi nadde koye ngandi he nde ruuhu o naata e ngandi he hankadin yettorto terɗe ɗe ko par gotel kono noon nde o wutti ruuhu o sali ko nadde ko adi taw o wuttimo o sali nadde o wuttimo gongol o naati nder kono noon hade ruuhu o nadde hay ruuhu o haaldi e Allah subhanahu wa taala nde ruuhu o wutta e baba adama sali nadde wutta sali nadde o wuttimo gongol ruuhu o wi joomam holno naatiranmi e oɗo nokku niɓɓiɗɗo o noddi Allah laabi tati omo haala kaɗo haala Allah waɗi noon ruuhu o ko porsaɗo o nanna e baba adama e wawnere kono ruuhu o salinoma nadde Allah waɗi noon e hoddure Allah e bawɗe mum e forcede ruuhu o forsa o wawna o nanna e baba adama Allah wi ruuhu o a wawnama a naati kono sa naatima tan e ɗoftare guila adana nde mbiyeɗa ya nadde a salaki ma yaltu e ɗoftare kono noon idinoma guila e gandalam guila adana nde mbaɗanmi koddiroji saɗa naata ko wawnere saɗa yalta ko wawnere ko ɗum waɗi sababu nde natata nde caliɗa min mbawnuma natɗa wadde saɗa yalta e ɓandu ndu nannoɗa du a forcete ko wawnere yaltintuma ay mayde no artiroyi fittano no yaltinirte ni ene wawno wasde wade ni ala ɗum ɗo fo wi ko nde ene natata nde koko forsa sali gongol forsa nanna ko ɗum waɗi sene yaltine ko force so wonano ɗum neɗɗo tinat sene maaya tinatno sene maaya addi wawnere tinnata force tan yaltine ko salade nadde kanko ruuhu o guile adana wadde somo yaltine ko force o fooɗe tan o yaltine ko ni sifori sar Abdoulaye Sarr ɗum noon mi artiri konngol e maɗa inchallahu taala machallah jarama seydi Sy ceerno Abdoulaye Sy en gari ha ruuhu o nannama e makko holɗo ruuhu o adi e nder makko e holno ruuhu o natiri e nder makko ha yetti e nder ceerno Khadim bisimilla maɗa eyi seydi Sarr mi salminima e namdal ma payodingal kadi alhamdulillah en jetti Allah no fewi ayi baba adama de ceerno Abdoulaye Sarr adama gasata ayi de baba adama en jetta hakkun tawni eyi Allah waɗi hoddire Allah ruuhu o nanna e wawnere nde ruuhu o nanna e wawnere ruuhu o naatoy direct ko e ngandi he ko ngandi ndi jaɓɓi ruuhu o ceerno Abdoulaye Sarr nde ruuhu o jaɓɓi nde ngandi ndi jaɓɓi ruuhu o ɗo ngadi ɗo tan sa namdama ko ruuhu o woni ɗon hade mum ɓennude e terɗe keddiɗe ɗe ruuhu o woni ɗo ngadi baba adama ɗo duuɓi temedere suwa yettade ɓanduɗu ko heddi ko ruuhu o nde wutta e makko mbimi ko ngadi ndi jaɓɓi ruuhu o ɗo ngadi ɗo noon hade ruuhu o ɓennude e terɗe keddiɗe ɗe ruuhu o woni e ngadi baba adama he duuɓi temedere ay caggal nde ruuhu o woni ɗo ngadi baba adama ɗo temedere
ruuhu o jippi e gite baba adama he ay nde o immi e ngandi he tan o fayi koye gite he ay nde o yetti gite ɗe tan gite ɗe puttini nde mbatte yiide o ndaari ɓanndu ndu kanko baba adama o tawi ko ɓakkere senglore ay ɗo henno caggal nde ruuhu o immi e gite he ruuhu o telli koye hinere nde immi e gite he tan fayi koye hinere he ay ɗo o tini foofandu o isli ɗo tan henndu naate kine he o wone fofde o isli on saha nde o isli nde ruuhu o ɓenni jippi e hunuko he o ŋaaɓi hunuko o lifi ɗemngal Allah longinimo yo wi alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina ay ɗo Allah subhanahu wa taala e hoore mum wimo yo yurme joome ema adama yo joome yurme wode hande so neɗɗo isli ko jabtete ko e oya kadi ko jabtotomo ko oya hamdino oya buklitamo Allah subhanahu wa taala wi adama ɗum ɗo ko an e ɓesgu ma wodani e ɗum waɗi guila nden sunnina so tawi neɗɗo isli yo hamdino so hamdinima yo goɗɗo o buklitmo kanko ne o jabto on ko ni ɗum sifori ɗum woni ruuhu hankadi ɗum waɗi ene yahane egga ruuhu o jippi Allah wi ko ni tagirmi adama ruuhu o immi ɗon fayi e becce makko ruuhu o ɓenni fayi mana e birɗe makko ruuhu o ɓenni fayi e reedu makko kanko adama noon omo ndaara ruuhu o ene reɓa e nder ɓanndu he omo ndaara omo futtini gire makko omo ndaara no ruuhu o eggirta e terɗe ene refa e terɗe goɗɗe kala noon ɗo ruuhu o yettaki taw ko ɓakkere suwa wonde neɗɗo kono kala ɗo ruuhu o yettuno waɗi tew waɗi ƴiyal waɗi ƴiiƴam aha ɗo joni dow to fof woni neɗɗo to banggue tew e ƴiiƴam e ƴiye kono noon ɗo ruuhu o suwa yettade ɗo toon ko ɓakkere taw ayi bawɗe Allah de Seydi Sarr wadde noon ko ni kala ɗo ruuhu o eggi o ɓenni o fayi banggue goɗɗo ɗo ɓenni ɗo waɗa tew waɗa ƴiye ani de waɗa mana ƴiiƴam ko ni ɗum sifori Seydi Sarr mi artire ma konngol on saaha kadi inchallahu taala gadda namdal jokken est ce que ceerno Khalidou en nanni ne famni saabu neɗɗo ne mayra jungo e koyngal maya haalaɓa taw dillata kono ruuhu nde naate adama nde kala ɗo ruuhu o yetti o wuurat o tinat est ce que aɗum est ce que ceerno Khalidou ɗo henno namdal ala ɗo jokkanen tan ceerno eyyi Seydi Sarr mi salminima e namdal ma gongal payodingal an hoorema de a andi hen mbiɗa ceerno Khalidou jonde hankkadi jokkanen ɗon tan ɗo kay hankkadi a jokkat tan eyyi hay ɗum ne wona alhamdulillah Seydi Sarr hayno mbiɗa ni ko noon tigui ayi Allah subhanahu wa taala ene reɓna ruuhu o e nder ɓandu makko kala ɗo ruuhu o wirti ɗon wonta tew e ƴiiƴam e waɗa ƴiye kala ɗo ruuhu o yettaki taw ko ɓakkere taw ay baba adama ko ni mahira ɗo ruuhu o yarata ɗo fayi dow woni neɗɗo ruuhu o suwa yettade ɗo fayi less ɗon ko ɓakkere taw kala noon ɗo ruuhu o yetti wonta neɗɗo tigui rigui waɗa tew waɗa ƴiiƴam waɗa ƴiye joni noon ruuhu o ari e raɓɓikinaɗe ha yettima koyɗe ɗe gonti tew natti wonde ɓakkere koni ko Allah hulɓini sara yi ɗum ɗo nden noon e hoddiro Allah nde ruuhu o yetti koyɗe ɗe baba adama yiɗi darade woni e dillude ene oño ene yiɗi darade taw Allah hankadi timmini tago ngo baba adama noon yiɗi darade ronki darade o yiɗi darade o ronki darade ha yoori joni noon Allah subhanahu wa taala o wi neɗɗo tagama e heñare neɗɗo keñiɗo Qur'an ana haala ɗum
nden noon ɓanndu ndu fof hebdi han kadin Allah subhanahu wa taala hebdini ɓanndu ndu fof annore ruuhu o yettodima ɓanndu ndu fof o waddi hen ko juuti kam o daraki caggal ɗum noon e hoddiro Allah e bawɗe mum Allah darnimo o dari nde wonde ɓiɗɗo jibintaki tan ɗon e ɗon daro haysono ko seeɗa kay ma tarda kanko o tardi fodde ko tardi ɗon ko ɗum woni ko ɓiɗɗo jooɗoro so tawi ene timma tago ni taw wawa darade ma wona lebbi fami kala ko jiiɗa ene jogui lasli mum to ummi kala ko jiiɗa hande ene jogui lasli mum to ummi Seydi Sarr caggal Allah timmini tago baba Adama o nanni ruhu o e dendagal ɓandu baba Adama on ɗon ñalawma ko ñalawma aljuma wonno on saaha noon ñalawma aljuma kono noon koko sakkiti aljuma he ko saaha kikiɗe taw tisbar ɓenni